assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men wattore 17 nani ɗo woni za koyngal. So adima yowani, hakkude yowani, sara yowani, alama wundi he goto yowani. Hay so ala toɓɓe ko ɗa koyngal, ɗa koyngal, ɗa koyngal, ɗa koyngal, ɗa koyngal. Toɓɓe ɗe noon wonta za koyngal, za koyngal, za koyngal, za koyngal, za koyngal. Wadde kalde pinɗa tan jangde nde ɓuura weɓande en, hankkadi ɗo joni haala hewata ko za koyngal gasi. Ari ɗo ko za koyngal, ɗo ko za koyngal, ɗo ko za koyngal, za koyngal. Ɗo tan janguɗa, ɗo noon ko so adima hakkude so woni sara alama wundi hay goto gasi. Wadde windande 17 nde ala ko janguɗa hen suwa tan za koyngal. Ƴettu kuɗol ma e carnet ma, mbañuta jangga ɗigga mbawa dawa, keɓa keɓna numéro ma 77 906 14 81. so Orange ma Money, so Wave ma, so Western Union MoneyGram mbaɗa hen balla julɓeɓe jinggana hoorema, jinggana galle golle. Ɗo kay nante famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.